Assalamu alaikum bandiraɓe sekilaɓe rewɓe Allah jokkoɓe en ɗam on calminama goto foof kala to woni e dunde baba adama he a wiyama assalamu aleykum wa rahmatullahu taala wa barakatuh. Caggal yettude Allah e julde Muhammadou rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, min ari ɗo hande yewtidde mon ɗo e Warango TV yidde jokkodirde miijoji e bandiraɓe leydi ndi. Holko addi en ɗo hande? Addi en ɗo ko yewtere aduna e ko wona ko, yewtere yirlinde aduna o hono coronavirus walla mbiyen covid-19 walla mbiyen virus biyewo e nder duniya he. E sen yi oɗo virus noon hande o jahli aduna o jahli médecin ji, o jahli anduɓe ɗum noon mi sikkani human business ene anda ɗum. Virus o noon holko sali? O sali ko laaɓal, o sali ko jokkodirde enɗam, o sali ko takkodirde, o sali ko yadirde. On virus noon sene haaɓe o haɓorte ko hakkille, sabu ko joguiɗo doole, o ardi koye pouvoir. Wuro mo hoɗi foof o wiyata ko yahata, wuro mo hoɗi foof o wiyata ko yawata yaltude ɗon. Holno haɓerte? Comme no président wi ni, koɗo mo ganduɗa garɗo andade hotata a hokkan ɗum place jokka e ɗiɗi ma. Bandiraɓe sekilaɓe, somi wi bandiraɓe kaldami koye rewɓe ɓe, ko debbo woni galle, ko debbo woni ɓesgu, ko debbo woni société. Debbo goto so boni ganden société boni, debbo goto so feewi ganden société feewi, debbo goto so moƴƴini eɗen mbawi wiide monde entier moƴƴi. So yama debbo noon jogui hande hono oɗo coronavirus, ko korko fate laaɓal, toppito sukaɓe galle, toppito hoore mum, toppito hay quartier mo woni o. So yimɓe gone galle wodan ƴettuɗo responsabilité mum en tant que debbo, woda to heedi e laaɓal. Mbajotomi noon ko rewɓe ɓe, mbiɗi yon kala ko ardi d' abord mbiyeten ko sukaɓe. Nanguen sukaɓe ɓe no feewi, kala joguinoɗo hen cukalel ne nela yo nanggu ɓesgu mum, kala joguinoɗo cukalel ne fija boowal yo nanggu cukalel ngel wasa yaltude boowal, saabu oɗo virus o yiɗi tan koni wiye tuundi, walla o yiɗi kono wiye gaare ndenden. Ñaw noon mo ganduɗa weete koye aduna wiye mi yiiɗa ndendon, jinmi ko ceerton, kono min ha hande min virus gañmi tan ko laaɓal. Ɗum noon laaɓal noon koye diine l'islam woni, saabu neɗɗo hay so wiyaka yo laaɓ ene andi diine l'islam yiɗi ko laaɓal. Saabu sa yalti galle ma arti, ko ardi foof mbiyeɗa ko ya ƴettu sabunde coɗoɗa juuɗe ma ha laaɓa ha wiye ceer, nde puɗɗoɗa kala kaɗa waɗa naata saɗa mema hunde mema. Sa yalti galle ma arti mbiyeɗa kala kaɗa waɗa e aduna ƴewto galle o taw sukaɓe no goppirnoɗa ɗumen ni, taw ko noon ha hande woni. Ɓe mbi noon so jamanu change a changene jamanu jaada e jamanu. Jamanu hande ko jamanu virus, jamanu coronavirus. Ɗum noon en jaadene jamanu he, changen enene comportement men, changen jonde men, changen yidde men, changen kadi no nehirten nguɗo ɓesgu. Saabu noon mi wima debbo woni société, ko debbo moƴƴinta, ko debbo bonnata. ƴette responsabilité ji mon ha timma, onon rewɓe Sénégal et partout dans le monde, diaspora keɗotoɗoɓe foof. Il faut neɗɗo wona soldat ɓesgu mum, wona soldat quartier mo woni o. Holko woni soldatagal ngal? Min somi fini subaka hol fof ko gaddotomi wadde, so fompude gallam ha laaɓa ha wiye ceer, mi toppito sukaɓam, mi lootaɓe haɓe laaɓa haɓe mbiye ceer, mi ƴetta siwoji am ɗiɗi mi fawa ɗo siwo mo ganduɗa ko eau de javel, oɗo siwo ko lalliɗɗam, sukaɓe kaɗon ɓe yaltude. Saabu cukalel wawa rentade, cukalel anda ko woni reno, cukalel ne abbo mayde no dogo mayde. Ko mawɗo kay wawi rentade,
kono cukalel wawa rentade sah oɗo ñaw biyeteɗo virus o anda ko gumɗo ko paho o yiyata ko mumu ñaw o wonda ko galo o wonda ko basɗo o wonda ko joɗɗo o wonda ko jontaɗo kanko andi tan ko gumɗo kala to wela o yanata saabu sinno wiyeteno ko ngaalu mbiɗa sikki o fotani yettade ɗo e leydi Sénégal gati to ummi to ɓuuri alɗude sene wiyeteno kadi ko laamu mbiɗa sikki yanata e won lamɓe saabu hon lamɓe ɓe ganduɗa ñawo yane munen ɗum noon bandiraɓe rewɓe oto ngamen toppitoɗen koye men toppitoɗon worɓe ɓe toppitoɗon ɓesgu ngu toppitoɗon hay galleji hoddiɓe mima sa wone leegal yata waɗa wona katante leegal ngal ha yimɓe mbawa andudema hen a yalti ayi sukaɓe ne piije leegal mbiye mun foof nattu galle ma sawran ronkini cukalel ngel naata galle mumen nodda yummum mbiyaare ƴeew ɓiye mata tinani ko kewi ko comme no mbireten gorgillaɗo leegal eɗen mbiya ɗum bajjano goh min ha hande ko rewɓe ɓe mbiyatmi ene gatata noon woɗɗin tuuba ma ñawone woodi wodani woɗɗin tuuba ma min so hunde wiyama ne woodi walla wodani mbiyami ko aha kay wodani kono memata ko ganduɗa noon ala safara taw mbiɗa sikki ndentoɗen hande noon en gari kadi ha to wiyete lewru korka nduɗo ardi koye coronavirus ardi koye virus korka aranno yimɓe nawa sukara korka enen rewɓe ɓe nawen ko wiyete teddugal walla invita sehil ma ara humtonoma hande ɗum ala ɗum nde hulɓinima o ñawde ko ceerndowo mbaɗa kumtari ha heewa sehila ma gara kumto saabu wima lewru korka kala ko neɗɗo waɗi hen waɗiri ɗum ko Allah waɗiri ɗum ko saabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so neɗɗo hokki ɗum tamarore wotere taƴiri ene welti hen ma Allah yoɓe ko ɓuuri tamarore nde Allah weltanoma nelaɗo weltanoma ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe hande mon foof taƴi ko galle mum hande ala e nawde sukara korka ala yaade ene yahmi humtinima galle kaari en ɗum ɗon on gandi ko noon aduno hande nayori en jabri ɗum jomiraɗo subahana taala saabu ko Allah tagui en kala ko wela waɗa e neɗɗo o saabu ko Allah kadi tan woni ko woodi ko heddi ko foof ko cahaneji lewru korka nduɗo en koori en gari hande ha ɗo yo Allah yettinen en jettinen lewru korka ndu hano hannirta ni e barke Mouhammadou Rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam Allah jarama yen battini kadi mo wuuri holto kuccuɗen koye wiye fête de korité julde korka ɓiye mbiɗa sikki neɗɗo nehan hoore mum neha ɓesgu mum en nehi sukaɓe ɓe e oɗo ko virus gonaɗo en gandini sukaɓe ɓe neɗɗo soɗoto en gandini cukalel ngel yaltata ɗum noon sen paati kadi e lewru korka e julde korka yo cukalel ngel andu ha hande koye virus o yimɓe goni saabu mi sikkani noon e sikke hakkillam tan neɗɗo ne ñootane ɓiyum comci pour yaade e galleji hoddiɓe en wiya garmi ko ƴewde ndewnel so ɓinguel ma wiyama oto nel ɗum bitik oto nel ɗum jeere mi sikkani on ɓiɗɗo aɗa jaɓa aɗa wiya ɗum e ya galle koddiɗo ma ñaago ndewnel haade wiya ko restez chez vous noon mbiyeɗa ko saɗa jogui haaju mo ganduɗa oɗo haaju la budde ko ma jaaha haaju o ya haaju o nde garta sa ala haaju jooɗo ndena ɓesgu ma ɗum ɓuuri wadde fayida mbiɗa wasiyo tan rewɓe ɓe gussen yidde nde no feewi gussen bonnande nde no feewi saabu ko ganduɗa ko ari a anda nde gasata a anda nde ruttoto to ummino mbiɗa sikki neɗɗo on foti neede hoore mum neeto hoore mum neede hoore mum noon mi wima koye base jinnaɗo ma waɗata e ma needi nde mawnida e ndiɗon needi jibina ɓesgu ma nehira ɗum no jinnaɗo ma nehirma ni ɗum ɗon sa nehiri ɓiye no jinnaɗo ma nehirma ni taw ko needi moƴƴi tan needi ndi yahan hay saɗa jogui ndi aruna ndi gasata andu hoorema ganda hande oɗo jamanu no wayi sukaɓe ɓe surtout gandineɓe koye virus gonɗen surtout gussen yidde nde surtout gussen yaade jeereji
mbiyen eɗen koltina ɓesgu ngu cukalel sa holtini ɗum tan yaltat sa hokki ɗum wutte keso yaltat mi yani noon hay goto sodan ɓiyum comci ala kono cukalel sa holtini ɗum ñalawma julde comme d'habitude no wano ni wiyata ko comme mi morima mi sodanama comci mi sodanama wutte ɗum noon mi yaha galle ɓeɗo en tan aɗan ɓiɗɗo no weeli ene weele ɓerde yummo noon ko so wayno penda cumbo ni wiyata ko aha kay ɗum noon yatan galle ɓeɗo en jaaha gara ɗum ɗon noon enen yummiraɓe ɓe gartiren hakkillaji men no fewi kadi ballen worɓe ɓe hande liggotonoɗo taw ko commerçant wonno commerce mum tardi taw nayi marsanno no fewi hande ussima no fewi wonɓe caggal leydi ɓe enen mbawi wiide feccere hen galleji mabɓe ko gangoni neldanno dépasse so julde fandima nelda so korka fandima nelda bandiraɓe foof mbiɗa wiya ɓen kadi hay goto to tikkanɓe saabu neldannoɗo sukara korka so joɗima neldani aɗa andi ko holno waya a jogoto anden hakkille jaada no wayani wonɓe caggal leydi ɓe ha hande jogui ko galleji ɗo e nder Sénégal yo rewɓe ɓe pamanɓe ɓe ganda jamanu o ko change so jamanu nayorima banggue ñaamo a ƴeewan etade abbade ɗum mata ɗo wawi wurdude mum so nayorima banggue nano ganda no nayorini fewani ha hande a etoto wurdu ɗum hol ettoɗo wurdu ɗum etto wurdu ɗum ko debbo mi wima noon sa wiyama debbo a wonti gueeci aɗa wawi muftude aɗa wawi suurde aɗa wawi muñde ɗum ɗon fof koye debbo waɗa debbo kala ko waɗani tan andu holko welaka so wiyama muñal koye debbo so wiyama sutura koye debbo so wiyama ndene koye debbo ko ɗum waɗi wiya debbo ko maayo gueji tabarikalla machallah toppitoɗe ɓesgu ngu julde ndeɗo korka arore gandon ko mbawɗon gandon to pawaton koyngal mon andude ko wayi noon e wadde ko wayi mi wima wona e mbaddago jeeya saabu sa andi ko mbawɗa tan sa lelima ɗanoto boni foof komo yondinaki debbo ma jondinoɗa ne jooɗa debbo ma jondinoɗa ne daña fayida debbo ma jondinoɗa nde mbawa yodde e yeeso bande en saabu sa yondinaki kala ko joguiɗa yoɗatama kala ko joguiɗa fewatama yondinade debbo noon on woni kanŋe pire so debbo yondinima ko on woni dimowo so debbo yondinima ko on woni joɗɗo e bandu men so debbo yondinima ko on woni debbo nehaɗo tabarikallah machallah sa nani wiyaba yo debbo ne ɓesgu tan ko debbo jeeyi nede saabu ko debbo sawi ɓesgu mum cawa ɓiɗɗo lebbi 9 e balɗe 10 jamma woyi warma on ɓiɗɗo holko poɗɗa yidde mum sona nede ɗum no diine l'islam wiri ni somi dañimi hokkuma hay somi dañi saaha momi koñe seeɗa hami jangguinma aduna saabu neɗɗo sa wone aduna hande aduna bulɗa janggo vertiɗa ɓawo janggo olɗa ko ɗum woni duniya sa nani mbiɗa wima noon ko welan hande janggo metta mbawa wurdude mettere nde kono ñande foof tan ɓiɗɗo o sa jaggui a waɗimo beeli yo beeli beyna yari kosam tuuti nebam ɓiɗɗo ɓen goni mawɓe ɓe jiyataɓe mbawa jogade kene wiye responsabilité mum mbawa jogade kene wiyete joom mbawa waɗade jogade kene wiye fulla e fayida neɗɗo ma anda ko weeli wuura ko weeli wuura ko metti nde wawa wurde e on ɗo jamanu hande mo gonɗen o cukalel noon sa woni cukalel holko wiya cukalel janggo jangde noon ko partout ene waɗi jangde école ene waɗi jangde ɓurana ene waɗi kadi jangde an yummo o no janginirta ɓiye holno jiɗɗa ɓiye wona saabu mi sikki so neɗɗo nehima e nene mum e bamum mum ɓe nehima e diine l'islam ha wawi wurde e nder société he aɗa andi so janggo e janggo sa yani yumma aɗa andi an yumma holko woppinma saabu noon mi wima aduna yiiɓaki ko hoɓari Allah tottata luɓat so delle timmi tettat aduna kañum woni ɗo tan kene funta yimɓe a wone aduna a wurde nene ma e bamma yeehi nene ma yeehi so aduna wima ma woppane ɓiye aɗa andi aduna woni koye funtudema
kono wallahi woppananima ɓiye. ɗum noon janggo sa yeehi aɗa andi an oɗo ɓiɗɗo sa lelima aɗa wawi ɗanade no fewi, walla sa lelima e nder ɗabri ma tabarikallah machallah oto yaw. Saabu noon ko ɗum woni nede ɓiyum, waɗa ɗum e diine l'islam, nede ɓiyum jogo comportement moƴƴo. Nede ɓiɗɗo noon wona tan mi nehi ɓiyam nedi ndi ganduɗa mi so hunde kewi tan mi ala mi ɓiyam o mi ala, ko nede ɗum e comportement moƴƴo, nede ɗum no wondirta e bandu men, nede ɗum e diine l'islam mo tawɗa nene ma e bamma ne nehirma, nede ɗum eno comportoto to e yimɓeɓe, nede ɗum anda mawɗo ko mawɗo, kawma ko kawma, yumma ko yumma, goggoma ko goggoma, nde mbawa yaade e guiƴi en ha dokka ɗumen respect, guiƴiraɓe ɓe kañum ne mbawa hokkudema respect. Hande noon Warango TV tabarikallah machallah ko min Maimouna Sy debbo mo guriki koliyaɓe, joɗiɗo ɗo e Dakar, gonɗo ɗo e Guédiawaye, arno yewtidde moon ɗo e Warango TV. Ko jewtanmi ko noon mbiɗa yiiɗi mun foof naftoro hen, sa haali haala yimɓeɓe mbaɗani ɗum mbiɗa sikki ala nafoore. Kala ko oñe haala he noon gandon ko min, kala ko feewi hen gandon ko jomiraɗo subahana taala. En jeehi ɓoyata garten ɗo e Warango TV. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.